weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to gammaji to doɗela to sinthiou dañɓe to cienela sakoɓe to beeɗi cowi to diaba liduɓe to dara halayɓe to boggue to darila barka ko on takusan juula ha e nder galle ceerno abdourahmani dia to pk 8 nokcot ha to galle ceerno yaya ba to richard tol ko on takusan kadi juula ha to galle ceerno hamdou rabbi diaji to madina diaji ɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie justice mo leydi Mauritanie ɓe itti ha laaɓi dendagal teddedi ɗiɓe pawno e men ɗo wonde hoorejo leydi ndi hono Mohamed Wula Abdel Aziz o ewɗo saaha joni o heeɓi tigui hattani e lakkitare wawde yidde yaade kay kala to haaja e nder leydi he ha e caggal leydi kala to leydi Sénégal accident gadano fuɗɗima ko fate jahoɓe maggal Touba ko accident waɗi mayɓe ɗiɗo e barmuɓe jeegomo ko accident hande ɗum waɗi to leydi Mali colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi so holliri tigui so tawi laamu leydi Côte d'Ivoire ene yiiɗi koninkoɓe mum nangaɓe ene ɓiili e nder leydi makko so tawi kay omo yiiɗi ɓe goppite la budda laamu leydi Côte d'Ivoire dartina jaɓɓade e moftude ɓen kala saaha dogoɓe taw koɓe justice mo leydi Mali waɗi mandat d'arrêt ene moltoyo e nder leydi he ene dokke toon kayitaji asile politique habaruji men joolam jabiri ma jaa ha to leydi Ukraine ha to leydi Pérou bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. kala rati mo jiiɗa ene jogui lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru kente korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haakono haako wargani a wulna ndiyamma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani joni keɓa hen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala rewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare onon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abou Bah 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodita ko biyeteɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodita koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade Gorela Teya. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jabanaɗo duwaw
ceerno Djiby Sy ne yawra rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe worɓe ladde kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati, hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu goɗɗo sa hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu tataɓo sa hutorima ɗum fodde 100 rafi ene yalta ma ha laaɓa. o noon waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnaɗo bawɗo neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni. ceerno Djiby Sy ko labdore ɗum alaɗo woni so a yannama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni jano bargala walla mo seyduneji bahliti hoore mum ha habba. ceerno Djiby Sy ene andina dendagal ɓena yidɓe waɗnede listihara wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere joɓata, wonɓe to leydi Sénégal, leydi Mali e dendagal leydi taari leydi Mauritanie ko 400 CFA gam hoybitande noon wonɓe Europe, wonɓe Asie, wonɓe dowlaci dentuɗe Amérique. listihar ko gratuit, hay mbuɗo yoɓetake ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder fittanuma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha jonomo tawe to kiifa galle makko ne tawe to banggue rewo to banggue rewo SN2E woni bureau ji halfinaɓe ko fati ndiyam e wuuro kiifa. kala jiɗɗo jokkodirde makko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko ne tawe to Nouakchott legal netteka ene tawi ɗon miñi ko labduredu bawɗo golle ɗe ene wiya ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro ji mum téléphone ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kille mum wonde kala to neɗɗo woni ene wawi neldede safruji mum ha timma. ceerno Djiby Sy madden dando faade makko. maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. maître Adama Baldé ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rikoni mondial ma baɗɗo tour du monde ha timmi e oɗo saaha joni tawi nder Dakar lamorgo leydi Sénégal. maître Adama Baldé ko docteur hakkillaji o safra ko neɗɗo hakkille mum ha timma ha ɓerde mum sella o safra ko heddi ko. maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe fannuji kiwɗi, omo safra wonduɓe ɓuɓre, wonduɓe diabète, tension, wonduɓe cholestérol, worɓe wonduɓe joguiɓe rafiji goragu, omo jogui leɗɗe ɓeydoje maniyu. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen wonduɓe deedi guttoji, deedi musoji e ɓalli guloji ɓalli ƴakkoji. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen rewɓe ronkuɓe sowade, rewɓe dartoraɓe e rewɓe ɓe elleji mumen ndewani lawol. maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe ɓayre, omo jogui leɗɗe ko ɓandu foof lotte, omo jogui leɗɗe ko hunduko neɗɗo lottata ko hunduko mum, wona jiɗaɗo to banggue haala, wona jiɗaɗo to banggue golle. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen ronkuɓe hebde kayitaji e ɓiliɓe ladde donki hebde kayitaji. maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe ɓeydoje arsigaji. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewgal. maître Adama Baldé jinganen fula ɗum tawe nder Dakar lamorgo leydi Sénégal. kala jiɗɗo hebdemo mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09.
maître Adama Balde sa yi ka tello makko YouTube a waɗi maître Adama Balde jinginen fuladu mayi to nate ɓosoje golle paydinde fewi ɗe waɗata maître Adama Balde ko labdori dow maɗel wone mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira sappo lewru siilto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue enata e ɓosoje ko biñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruno enen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode sakkende e nder leydi Mauritanie nomination ngaji keesi cuɓte skama hen ɗina nomination ngaji noon ɓuuri tengtude koto département mo finance wondude e mo santé so tawi koto département mo finance noon ko ɗiɗo nomination ngaji ko kañuma ɓuuri teskede hen hono biteɗo Fala Khayar o suɓama e oɗo saaha joni o waɗama directeur général des budget biteɗo Eli Wula Teisse on e suɓama waɗama directeur général des impôts ela Mouhtara Wula Mouna waɗama directeur général de domaine mennoɗo wonde ministre taw ko jagogal kalfinaɗo ko fate jangde towde e nder leydi hen mennoɗo wonde on poste biteɗo Amala Mintou Cheikh Abdallahi on ne waɗama directrice générale de la caisse nationale de la solidarité en santé woni kanas ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Ould Abdel Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi e mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi gonnoɗo e oɗo saaha kala e détention privative heeɓi tigui nakkitare mum ha laaɓi guila ñande alkamisa ɓennuɗo justice mo leydi ndi holliri tigui wonde ɓe itti ha laaɓi dendagal contrôle judiciaire pawnoɗo e dow makko o foofi kanala lakkitare o yalti galle makko noon nde ɗum waɗi noon o yalti galle makko kay salminde e jarnude ɓen yiɓɓe makko e yaadiɓe makko hewɓe arnoɓe kay taw ko wonnoɓe sara galle ɗo gam hollirde tigui welamma mumen e feccude e makko weltare nde caggal ɗum noon hollirama tigui dendagal police ji taw ko wonnoɓe walannoɓe ñallannoɓe takko galle makko rennoɓe kay guila o yaltude galle o walla guila narɗi woɓɓe nadde galle kañumen kala e oɗo saaha joni ummima ɗon ha laaɓi o rokkitama kadi passeport uji makko ɗiɗi kala passeport makko mo diplomatique e passeport ordinaire o kala e oɗo saaha joni o weeɗama ɗum yettima e juuɗe makko yimɓe ɓattiɓe mo noon kolliri tigui wonde e ɗine tigui ne ɗamini tigui e ɗeɗo balle walla ɗo e yeeso seeɗa ne ɗamini tigui mo yaɓana to dongre Europe tawa yahata noon ko yidde yi holkisiyade woni tigui ƴewtoyade cellal ɓandu makko e yidde kadi foftoyade toon Mohamed Ould Abdel Aziz noon teskama tigui yimɓe hewɓe kolliri tigui e nder réseaux sociaux ji vidéo ji kollirama wonde kay omo woni e nder werla makko e nder jamma omo yirlo e yoga e booli tawateɗi e nder capital e nder legal capital walla tafra ene e nder lamorgo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Mohamed Ould Abba gonnoɗo directeur jayande bindol bitede site taw ko site biyeteɗo El Beddel o nomama e oɗo saaha joni guila alarba jeeɗiɗi lewru siilo woni lewru septembre gonɗen ndu suɓama o waɗama attaché à la présidence o meeɗino wonde on poste noon guila 19 septembre 2019 ha yettino gas jeeɗiɗi janvier 2020 o waɗano limogé ko nden tigui 27 janvier 2020 o waɗano limogé ha laaɓi o itta e on poste addannomo limogéde noon ko waddemo critique woni tigui sudde konngudi taw ko ñingore fadde fanode e Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turquie o arti e ɗo saaha joni e on poste mo halfide noon so wonde kay attaché à la présidence ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiyan ha to Nouadhibou Ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lollirde blé kañum woni président de la zone France de Nouadhibou o joddima batu noon e ɓen taw ko wiyeteɓe les acteurs du secteur de la pêche woni tigui ɓen tambiɓe ko fate awo e nder leydi Mauritanie ha tengti e nder Nouadhibou ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate caɗele guurare e peeje kadi ɓe poti ƴettude beele kay eɓe mbawa ƴellidde awo ngo e peeje kadi noɓe poti wadde kay pour hesɗitinde e garɗitinde ko woni ko wiyete normalisation secteur awo ngo hano hannirta ni
ɗum noon hano hannirtini ɗum noon ha ɗum mbawa ƴellitade hano hannirtini Ba Abdoulaye Mamadou kañum président zone France mo Nouadhibou o waɗi o wadde mabɓe tigui o holliriɓe tigui o addi toon lumiére woni tigui o famminiɓe hano ɓe pamirtani dendagal kay toɓɓe ɗe ɓe ɓurno suɓade toon kala o wawi fammindeɓe hano ɓe pamirtani o holliriɓe noon kanko kaya wonde ha joni tengtinde e hesitinde miijo makko e fandare o jogani zone France de Nouadhibou ko yidde kay to banggue administration moderne e ha tigui ha diwan o walla ha nokku o wona pôle de développement économique majeur ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ene teskani noon e oɗo saaha joni kala ko keɓugal wonande kaya ɓen tawa kadi ko dental bitegal Dara Ansaral Dine Dara Ansar e gardugol ceerno Boubacara Gaye oɗo saaha kala koye keɓugal ɓe goni ngala keɓugal noon ko yidde mawninde kaya ñalawma walla kikiɗe moɓe iniri takkusan ceerno Mahamadou Rabbi takkusan ceerno Mahamadou Rabbi Diathia ɓe jiiɗi mawnide ɗum ɗon ko ñande nogas ñande dimanche woni alerte nogas e joyi lewru septembre gonɗen ɗum to ala case e nder nakshata lamorgo leydi Mauritanie eɓe bismi hen noon dendagal kala biya washhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadou rasulullah ha tengti noon e ɓen almuɓe dendagal almudagal e dendagal ɓen notittoɓe e fedde heblo sukaɓe Afrique kañumen kala ene bisma ene teddinira oɗon kikiɗe inniraɗo takkusana ceerno Hamdou Rabbi Diathia habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal jeena ha to Richard Toll noon ene woni keɓugal ko fate ziyara batowo capanɗe nayyi e jeetaɓi walla lawol woni duuɓi capanɗe nayyi e jeetati ka wattata ko fate ziyara moɓe mbaɗanta ceerno Yaya Ba mo Richard Toll on ziyara noon ko ñande sappo e nayyi e ñande sappo e joyi lewru siilto woni septembre gonɗen ɗum ko nden tigui ɗum waɗata ñande sappo e nayyi nde ñande hen tigui wonata ñande hen wonata jaɓɓade hoɓɓe e ouverture officiel ko fate ziyara o on jamma noon wona jamma mawninde nabiyu men Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam woni jamma mawlude ñande jamma sappo e joyi ñande sappo e joyi kikiɗe wona ziyara tawa on ziyara ko soknaɓeɓe kañumen ɓuuri herorede oɗon kikiɗe ko on kikiɗe sappo e joyi lewru septembre ko nden kadi yimɓeɓe duwodirta ko nden yimɓe cakoto dendagal ummal islam kala ha tengti ɗon e ɓen jeeyaɓe fedde heblo sukaɓe Afrique e Mauritanie naɓe kala ene bisma e oɗon ziyara mo ceerno Yaya Ba mo Richard Toll habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jehen to Dakar to Yeumbeul Sud aljuma hanki o sukaɓe Yeumbeul Sud naɓe jippima e booli ɓe mbari tigui ɓe jiiɗino yande e mairie yesso mairie ndi ɓe wona mabɓe ni natino ha e nder mairie ndi kala ɓe mbari booli noon hadde ya garta autoji falde mairie ndi hollirde mette mabɓe noon faade maire mabɓe hono Ba Gueye ɓe kolliri noon wonde balɗe jeetati joni ko leggal mabɓe yooli ene tawe yolayru guila nden noon maire o hollirino tigui ma darano doole mum ponno fabadeɓe kay e sendudeɓe yolayru ha laaɓa kono guila o suutiɗin konnguri faade oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui ɓe jiyani ɓe ceedaki maire o ko ɗum holliri mette mabɓe noon yesso mairie ndi ko commandant goto noon kañum ari haalde mabɓe kay holliɓe peeje taw ko peeje jamiya miiji noɓe poti wadde kay haaɓe mbawa sirtude e nduɗon yolayru ko nden tigui waɓe jofiniɓe tigui yoɓe jaato préfet diwan o on tigui ɓe kala ɗuma ɓe gotono ɗuma caɗele ɗe ko ɗon tigui ɗum naati hakkillaji mabɓe kamɓe kala noon ɓe dartini ngal ɗon moɓodiral e oɗon diño mabɓe mbanno yesso mairie ndi ɓe kolliri noon wonde kay so tawi ɓe jeeyi to préfet so tawi kaya préfet o ala ko feeje ƴettiniɓe kay sendudeɓe yodarde ɓe goni ndu koɓe ruttotoɓe e booli hollirde mette mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hoɗon mbiruɗen e gardidi kabaruji men accident gaddano e dow lawol faade Touba ko fate maggal Touba hitande hikka nde woni maggal Touba 2022 accident gaddano waɗi aseta hande o accident o noon waɗi ko sanga 8h subaka o waɗi ko sorti kata Bambeya Baba garage ko minibus goto umminoɗo to Blaise to AIBD woni aéroport international Blaise Diagne kañum tigui o taw ko jolluno ko on minibus o jolluno ko émigré ji arnoɓe tigui tawtorede ngal ɗon maggal Touba ko on minibus waɗi accident waɗi noon mayɓe ɗiɗo ma yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe jeegomo waɗɓe mbarmi hen sapeur pompier noon mbawi notitade accident ko ɓuuri yawde e yaccade dendagal gañiɓe kala e oɗo saaha joni tawe juuɗe safroɓe ɓeɗon wasɓe hen pittali men tawe nder morgoji ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall horejo guendi Sénégal o yabɓi koyɗe makko aljuma
hanki o yi kikiide o yi ha to ambassade Royaume-Uni tawteɗo to Dakar nayimo toon noon ko windude e sifde e nder registre taw ko registre condoléance woni duwawuji jaltugol aduna oɗon biyeteɗo renna Elisabeth Den kan ko gonnoɗo kananke mo leydi gonnoɗo kananke mo leydi Royaume-Uni Elisabeth Den o yalti aduna ko aljuma hecci hanki on kikiide o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeenayyi e duuɓi jeegoma o artima royaume noon ken wona duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ko kanko ɓuuri ɓooyde e dendagal ɓeena taw ko men wonde kanankoɓe woni ruwaji walla rennuji leydi ndi kala ko kanko ɓuuri ɓooyde hen saabu kayim o jooɗima e jappere he fodde duuɓi capanɗe jeeɗiɗi oɗo saaha joni noon ko ɓi ko afo biyeteɗo Charles 3 kañum tigui e ko ñalawma hande o kadi ƴettata golle wontude kay latade kananke woni roi mo Royaume-Uni ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar ma en dutto ha to Touba Macky Sall horejo leydi Sénégal kikiɗe hande o sanga takkusan woni oɗo saaha joni mo kaleten ma o yetto to o yettima walla ma o yetto walla nini o yettima e ndera Touba ine teska noon hitande hikka de Macky Sall usti no fewi délégation woni seteɓe o hewno yaadude toon o usti ɗum no fewi activité ji kewɗi kadi ɗi o hewno wadde toon o wadda ɗum wadda ɗum e khalifa général o tawa kadi tawtorede yimɓe dawrugol hewɓe no fewi ɗum kala e oɗo saaha joni ene wayno hitande hikka de ɗum ustima no fewi kanko Macky Sall noon to yettima to Touba taggal kay so jabbama ko ɗon e ɗon directeur fayata to galle khalifa général hono to galle khalifa général dumo Touba galle mum to Daaru Mufti to Daaru Niyam to Daaru Nimam ko toon tigui ɓe jabbo toon tigui o yahata so yettima toon noon o yewtide o joddo e khalifa o en privé woni taw ko kamɓe ɗiɗo tan Samba Tawaka Demba Tawa kamɓe ɗiɗo tan ɓe mbadda tête à tête en privé ɓe jewtida ko heewi no fewi étape makko o ɗiɗaɓo noon ko yaade juulede kay yaade yaade kay étape makko o ɗiɗaɓo noon ko yaade juma mawka o juuroyo to qabri Cheikh Ahmed Bamba caggal juulala futuru cérémonie ji kewɗi noon no mbiɗen ni ɗi hewno wadde e kala saaha ɗi hewno waddude e khalifa o wadde ɗum e responsable uji politique ko wayno kay wadde tigui joƴƴinde tout feere arwanine woni pose de première pierre gueɗe ɗe o yiiɗi wadde nder diwan o walla wadde inauguré golle gollaɗe ɗum foof hitande hikka nde waɗama annulé ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Golf Sud ko tana musɗo waɗi to noon e nder legal Golf Sud e nder daara gotota ko daara internat e nder ngal tawteɗo e nder ngal legal ko almudel qurana gotel jarano duuɓi sappo e tati kañuma wasi toon fittano mum almudel ngel noon ko saaha kayde ceerno maggel yinno fiidemo ko ɗon tigui o fetti diwal fallantere deuxiéme étage o yani ko heno hawre ladial ha joni ko leydi Sénégal jen ha to Touba gam kay ɓeydude tekkinde ko fate safruji e fate safruji kayen e ɓeydude hattani hôpital Matabula Fawzeyni mo Touba directeur hôpital o noon holliri tigui wonde e oɗo saaha joni ɓe jaltini capanɗe jeeɗiɗi million ko franc CFA ko ɓe yidde ɓeydude hattani ha hôpital o wawa jogade dendagal aroɓe toon e mbadi safruji ɓe koleri noon e nder ɗeɗo balɗe joyyi woni tigui balɗe joyyi ɗe maggal ɗe kay ha gasa dendagal ɓen guila watteɓe consultation ha tigui watteɓe ƴettoɓe traitement woni tigui safroteɓe ha e leɗɗe woni médicament ji foof haydara hen ala ko yoɓete foof ko gratuite hande maggal o gasi woni ɗeɗo balɗe joyyi hôpital o noon ene jogui hattani ha temedde ɗiɗi leeso jaɓɓade ɓen ɓe cellani eɓe jogui temedde nayyi e nogas taw ko docteur eɓe gollotoɓe nder santé hen capanɗe joyo ko médecin en service haɗani ɗum foof noon e oɗo saaha joni temedere e sappo taw ko médecin woni tigui ɓen taw ko docteur eɓe safroɓe mbawi tigui ɓeydede renfort e nder oɗon hôpital hande maggal o gasi kala o holliri noon hôpital o e oɗo saaha joni yaltini fodde hôpital o yaltini fodde temedde jeetati million franc CFA ha hôpital o wawa tigui jogade hattani no ɓe jiɗiri ni ha wawa jaɓɓade dendagal falde nde kala aroɓe e mbadi safruji ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali jen ha to nokku piteɗo ñamfunke dadiɓe halfinaɓe ko fate nden ka ekkisala leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe kolliri aljuma hanki o sanga 13h30 woni 1h30 ɓe diwti wonde kay ɓena seɓɓetiɓe taw ko yinnoɓe wadde jangu mumen e base militaire tawteɗo e nder base mo ɓe mbiyata ñamfunke ɓe aynima noon kamɓe seɓɓetiɓe ɓe keeɓi aynade obiji kewɗi e nder camp o e nder camp militaire o hay goto
goto noon hay militaire goto wasani hen fittani mum hay militaire goto kadi gañaki hen kamɓe dadi ɓe noon ɓe kolliri tigui ɓe mbawi tigui bouclude diwan o kala e oɗo saaha joni ɓe kolliri situation e sous contrôle eɓena jiilo kay ɓena wat boniɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen colonel Azimi Koita kañum woni hoorejo leydi Mali o bismima aljuma hanki o jeenaya lewru siilto woni septembre 2022 c'était timmuɗo taw ko Nigéria naɓe e gardugol biyeteɗo Geoffrey Oneyama on noon ko kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi mo leydi Nigéria woni ministre des affaires étrangères ɓe gaari noon koɓe jooɓi ɓatake ummorade e hoorejo leydi mabɓe hono Mouhamadou Bouhari faade e nandu mum sehil mum colonel Azimi Koita hoorejo leydi Mali hollirde noon e nder ɓatake he omo hollir tigui succe makko faade gardigol colonel Azimi Koita e laamu transition ngu e weltanade ɗum kadi no ɓe ɗo wirta laamu ngu ni oɗo saaha joni no leydi ndi ƴellotiri hano hannirtini délégation noon yewtidi ko heewi e colonel Azimi Koita ko fate jokkodirala moƴƴal e ko fate ñastade galle cihlagal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ɓe jewtidi kadi ko fati e alhaali militaire uji 49 e ɗo saaha joni Côte d'Ivoire naɓe heddiɓe juuɗe leydi Mali taw ko ɓiliɓe e juuɗe laamu leydi Mali tumaɓe kay ko yinnoɓe bonnude leydi ndi nangaɓe kay gila oɗo saaha kala laamu leydi Niger na noon yidde mum e oɗo saaha joni ko dogde koyɗo jaam beele kay ɓen 49 militaire ɓiliɓe mbata tigui eɓe mbawa woppitede hano hannirtani colonel Azimi Koita noon suuti konngudi konngol ɗo noon woni lawol gaddaniwol kay togui kay ko dadiɓe ɓe ɓiili e laamu juuɗe laamu leydi Mali konngol ɗo woni lawol makko gaddunol komo suuta konngudi taw konngudi ƴagguɗo no fewi faade e laamu leydi Côte d'Ivoire o holliri kanko colonel Azimi Koita e oɗo saaha joni mo leydi Mali laamu leydi Côte d'Ivoire wone dogde kay e kala saaha ƴewde kay maslahaji no militaire uji ɗi goppitira o holliri laamu leydi Côte d'Ivoire ha joni ne jokki kay bismade jaɓɓade ɓen taw ko wat boniɓe walla tigui taw ko yimɓe dawrugol yinnoɓe bonnude leydi Mali waɗaɓe mandat d'arrêt taw koɓe justice a leydi Mali joofi feɗele mbaɗi men mandat d'arrêt e kala saaha leydi Côte d'Ivoire ene bismo ɗumen waɗanaɓe ko kayitaji ɗi asile politique jaɓɓoɓe e nder leydi mum so tawi noon laamu leydi Côte d'Ivoire ene jokki dogde ɗen koyɗe ɗo saaha joni wawata tigui hebde pamodiral hakkude mabɓe maslaha no militaire uji ɗi goppitira so tawi ɓe jiiɗi militaire uji ɗi goppite la budde kay ɓe dartina ɗeɗona gueɗe kamtorinde ɗe ɓe mbaɗata ko konngudi colonel Azimi Koita ha joni ko leydi Mali keddoɗen dadiɓe ɓe hinde police tawteɓe to commissariat mo 4e arrondissement e gardugol commissaire divisionnaire Oussa Keita ɓe teɓima escroc ji ɗiɗi mola mawɓe molanteɓe Allah no fewi biyeteɗo escroc molanteɗo biyeteɗo Ousmane Sonoko e complice mum ene wiye Barka Ba ɗiɗon escroc ji ɗiɗi ɗon ɓe mbaɗi escroquer ɓe punti fodde yimɓe gollotoɓe fodde 15 kenkayeri ɓe ñamini ɗumen fodde 50 million ta ko franc CFA ko ñande talata 30 lewru utto mayde ɗum ndi joom kenkayeri goto moɓe parcono kañum tigui arno portude plainte hollide tigui wonde ɓe gaare mum ɓe kollide tigui ɓe jeeyata ko ciment en gros eɓe jogui quantité kewɗe ɓe jeeya en gros ɓe ñamani ɗum ɓe punti ɗum haaɓe mbawi ñamani ɗum million ngaji ɗiɗi caggal ɗum noon ko on portiɓe plainte haaɓe mbawi teɓede e oɗo saaha joni kamɓe ɗiɗo kala eɓena tawe juuɗe daddiɓe ɓe paadi tigui visa ji mabɓe faade kaso mawɗo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Ukraine paadena dadiɓe ɓe leydi Ukraine ɓe kolliri asata hande o sappo lewru siilto hitaruji naji ɗiɗi e nogas ɗiɗi wonde kay ɓe naati e nder wuuro witego Kupiaska tawtego to funnague leydi ndi ko wuuro noon oɗo saaha kala ko wuuro faydungo no fewi taw kadi woni ville clé gona wuuro noon en waɗi fodde nogas jeeɗiɗi ujunere neɗɗo woni 27 000 min population leydi diwan o e gona wuuro ɓe gona wuuro noon oɗo saaha kala wonno tigui koye juuɗe dadiɓe ɓe leydi russe ɓe kolliri tigui ɓe natti wuuro ngo e oɗo saaha joni ne wayno wuuro ngo arte juuɗe mabɓe ɓe kolliri tigui nate mabɓe e nate bossoje kala eɓe goni yeeso wotoji belende e nder ngoɗon wuuro koto leydi Pérou dirtena kabaruji men Miguel Angel Rodriguez ko ministre des affaires étrangères mo leydi Pérou o holliri tigui wonde o démissioni ha laaɓi o pi golle makko ha laaɓi e wonde kay ministre des affaires étrangères ko kanko noon laati 4e woni ministre affaires étrangères nayaɓo démission de golle mum e nder laamu oɗo biteɗo Pedro Castillo ko kanko tigui woni 4e ministre affaires étrangères démission de e nguɗon laamu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaar e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiiɗen to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ketkimala
welaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on